بسم الله بفضيلة شيخ التجاني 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 نور الأحمى نور الأحزان نور الأحمى نور الأحزان نور الأحزان نور الأحمى نور الأحزان نور الأحمى سيدي محمد الشيخنا رديت أن الخلوق بلسان كيفية رضيت أن الخلوق بلسان كيفية السلام عليكم bandiraɓe tedduɓe on calminama on juurama kadi on ñagama duwaw kala saaha caggal yettude Allah e julde nelaɗo makko tedduɗo hono Seydi Ahmad sallallahu alaihi wasallam eɗen juuro ceerno men hono Mawlana Abul Abbas Cheikh Ahmad ibn Muhammad At-Tijani Serif radiyallahu ta'ala anhu eɗen kesɗe hina juurali men e o mo ganduɗa hoorema woni ceerno men woni wasila men hono Mawlana Cheikh Seydi Mouhamed El Cheikh ibnu Ahmad ibnu Muhammad At-Tijani Serif radiyallahu ta'ala anhu bandiraɓe julɓe tedduɓe en garti hande caggal yamirode ceerno yidde yewtude o mo ganduɗa hoorema woni Cheikh Oumar Foutiyou Tall Cheikh Oumar Foutiyou Tall yimoɓe jimimbo mantoɓe mantimbo sernaɓe men tedduɓe jangani hunde e martaba makko anduɓe pirima seeɗa e wilaya makko jewte kewɗe mbaɗama e makko kanko Cheikh Oumar Foutiyou Tall kono kanko Cheikh Oumar so wima no wowrini beddaji asaman kono noon o wowri beddaji halwar sa rentahi wona eɗen jewte pamatangol kongol sabu kongol ngol ko hakika ɗum tahi so tarbiyema e fannu ruhu ɓurani towde ene gasa mbasangol famde kono o mo gandanɗa hoorema woni Cheikh Seydi Mouhamed El Cheikh hutbul akhtabul kabir al imamul mahdi al muntazar walli julɓe ɓe walli almuɓe ɓe ha wodi ko jangini hunde e gurdam makko e fannu hakika kanko Cheikh Oumar Foutiyou Tall Cheikh Oumar Foutiyou Tall ko adi fof ko wali jeyaɗe e waliyaɓe ɓurɓe ɓe mawnude kanko Cheikh Oumar Foutiyou Tall caggal ni ƴettuɗa Cheikh Tidiane Serif radiyallahu ta'ala anhu pawɗa ɗum banggue sabu Cheikh Tidiane Serif radiyallahu ta'ala anhu on limeta e kala waliyu koye jungo makko ndewɗa ko kanko woni waliyal waliyaɓe wadde caggal ni ƴettuɗa Cheikh Tidiane Serif radiyallahu ta'ala anhu pawɗa ɗum banggue waliyaɓe nayo ɓe gaddataɓe taw ɓuri towde e martaba taw kadi ɓuri towde e wilaya kanko Cheikh Oumar Foutiyou Tall koye ɓeno jeeya wadde Cheikh Oumar Foutiyou Tall ko hutbul akhtab noon so tawi a yiɗi famde hunde e martaba mum Seydi Mouhamed El Cheikh wima ko kamɓe jogui inde Allah wiyete nde Ismulaay Kabir woni inde Allah wattonde ujunere aɗa andi Ismulaay Azam woni inde Allah wattonde temedere kono Ismulaay Kabir woni inde Allah wattonde ujunere ha hani kanko Cheikh Oumar Foutiyou Tall e fannu waliyagu obon jeeya e leñol wiitegol ngol al miftah aɗa andi pular no waɗirni leƴƴi ndehe waliyagu kañum ko noon waɗir leƴƴi kanko Cheikh Oumar Foutiyou Tall obon jeeya e leñol wiitegol ngol al miftah
al miftahu non ceerno wiima so tawi jomiraɗo subhanahu wa taala wiima e alquran allahu nur samawati wal ard manam kanko jomiraɗo subhanahu wa taala ko kanko woni annore lernode asmanuji e lernode leydi ceerno wiima obon yinma jorbade kanko jomiraɗo subhanahu wa taala leñol waliyaɓe wiyetengol al miftahu te cheikh oumar foutiyou tall jeeya mabɓe ngollon leñol ha hande ɓe jeehi ham goni capanɗe jeeɗiɗi waliyu kono kamɓe fof ko cheikh oumar foutiyou tall ardiɓe kanko cheikh oumar foutiyou tall ko hewɓe ganda e makko ko annabi jomiraɗo subhanahu wa taala tagui temedere e nogas nayyi ujunere annabi o ƴetti hen 313 o nuli ɗumen aduna heddiɓe ɓe o oppi ɗumen asman nayyi ɓiiju ene birda ismullahi azam cheikh oumar foutiyou tall koye ɓen jeenon ceerno wiima ko cheikh Tidiane Cherif radiyallahu taala anhu ittimotonere e fannu nubu so tawi aɗa namdo kanko cheikh oumar foutiyou tall koye holon nubu o fecci ha hande ceerno wiima obon fecci e nubuwatul ahzar non ceerno wiima ko cheikh Tidiane Cherif radiyallahu taala anhu goto jeeyi ɗum wadde kala fecciɗe nubuwatul ahzar ko cheikh Tidiane Cherif radiyallahu taala anhu feccuma hen kanko cheikh oumar foutiyou tall o wuuri gurnam asamanuji duuɓi 25 ujunere hitande obo wuuri ɗum gurnam asamanuji wadde kanko cheikh oumar foutiyou tall so wiima no wowrini beddaji asaman ko noon o wowri beddaji halwar ko gonga gurɗo gurnam asamanuji duuɓi 25 ujunere hitande on so tawi wowani beddaji asaman ne foti namdede e nder gurnam makko asamanuji kanko cheikh oumar foutiyou tall o wuuri hen duuɓi temedere ɗe ganduɗa hoorema koye nder annore nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam o wuuri ɗum aɗa andi ceerno wiima ne waɗi hen jogui ko gurnimeje tati ne waɗi hen guurat ko gurnam annore toon to albas walla alhaysi ha kaljita ngara hayba nguura hon gurdam wonki walla gurdam ruhu nde puɗɗo arde aduna nguura gurdam innamade kono wiima jogui ɓe martaba wurde gurdam annore aɓe pamɗi cheikh oumar foutiyou tall koye mabɓe jeeya e nder gurdam makko annore kanko cheikh oumar foutiyou tall o wuuri e nder annore nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam duuɓi temedere hirande toon to nokku ene wiye alhaysi kanko cheikh oumar foutiyou tall de nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam ari nde hayba ene wuuro hon gurdam mum ruhu walla gurdam mum wonki kanko cheikh oumar foutiyou tall e sanga gurdam makko ruhu kankone o wuuri e nder ruhu nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam duuɓi temedere 29 hitande obo wuuri ɗum e nder ruhu nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam to hayba kanko cheikh oumar foutiyou tall ha hande gurnam makko asamanuji o wurde e nelaɗo allah moussa duuɓi temedere e hitande wotere toon to hayba ceerno wiima cheikh oumar foutiyou tall tawi nelaɗo allah moussa toon to nokku mum to hayba ceerno wi sa ari nokku o way hono londe ni toon tawata nelaɗo allah moussa ene woni nder ene inna allah o wima cheikh oumar foutiyou tall tawi toon nelaɗo allah moussa wurdi hono nelaɗo allah moussa duuɓi temedere e hirande wotere kanko cheikh oumar foutiyou tall kanko cheikh oumar foutiyou tall ha hande gurnam makko asamanuji o wurde nelaɗo allah isa taw ko gurnam annore duuɓi capanɗe jeeɗiɗi hirande o bugoto ɗum e nelaɗo allah isa kanko cheikh oumar foutiyou tall ha hande e gurnam makko asamanuji ceerno wiima ndewo daynde balɗe makko jeeɗiɗi e gurnam makko annore ko nden cheikh Tidiane Cherif radiyallahu taala anhu tawimo toon to nokku ne wiye alhays tottimo wirdu Tidiane wadde kanko cheikh oumar foutiyou tall ndewo jaggi nde wirdu Tidiane hay goto anda ko mande dañde balɗe jeeɗiɗi e gurnam annore totta wirdu Tidiane saabu wiyama gurnam annore adi million ngaji e million ngaji kiraɗe nde gurnam hayba fuɗɗi arde gurnam hayba gurdam aduna fuɗɗi arde wadde kanko cheikh oumar foutiyou tall ndewo jaggi nde wirdu Tidiane hay goto anda ko mande kanko cheikh oumar foutiyou tall hande e gurnam makko asamanuji o wurde cheikh Tidiane Cherif radiyallahu taala anhu duuɓi ujunnaje tati ɗi gandanɗa hoorema subaha kala kanko cheikh oumar foutiyou tall
mo are yeso Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu o werta hon wudere makko wazifa o janga fatihul kitab goro o fawa hen astaghfirullah hal azim allazi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum laabi capantati o fawa hen capande joyi salatul fatih o fawa hen temedere la ilaha illallah o fawa hen sappo e ɗiɗi jawhatul kamal o waɗa ɗum hadaya Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu kanko Cheikh Oumar Foutiyou Tall o waɗi ɗum kene abboye duuɓi ujunnaje tati e tarbiya kanko Cheikh Oumar Foutiyou Tall ha hande gonna makko asmanuji o wuuri wuude nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam taw ko kamɓe tan ɗiɗo duuɓi balɗe capanɗe jeeɗiɗi obo wuudi ɗum e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam taw kamɓe tan ɗiɗo balɗe capanɗe jeeɗiɗi obo wuudi ɗum e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e nder hen kanko Cheikh Oumar Foutiyou Tall o namdi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam so tawi kanko Cheikh Oumar Foutiyou Tall obo wawi wadde tarika makko nelaɗo jaabim wima aɗa wawi wadde tarika ma kono janggo jam ñande darnge yimɓe fof so darima mami jorɓomo mi wiya oya ko Cheikh Oumar Foutiyou Tall ko sehilam kono noon mi ara ha mukk mbere daroɗo dareɗa walla mi ara ha mukk mbere wone nder tarika ma sabu min nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko tarika goto mbami garantir woni tarika Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu wadde Seydi Mouhamed El Cheikh wima Cheikh Oumar Foutiyou Tall ko ɗum haadi ɗum wadde tarika mum kanko Cheikh Oumar Foutiyou Tall ha hande gonna makko asmanuji wuuri kene wona duuɓi ujunnaje sappo e gandanɗa hoorema ñene fof kanko Cheikh Oumar Foutiyou Tall mawo ya tonto asman jeego ɓiiju asman jeego ɓiiju ceerno wima ko toon woni siège walla ko toon woni nokku nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wima toon ngara ha tawa nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam mi jooɗe photo danejo tawa capanɗe jeeɗiɗi ujunere feggere malayka ene tartimo kanko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ene janga jawtul kama taw ala dartinde sa wiyama feggere malayka noon fitti ko malaykaji daro taro ha mbayno feggere ni taw feggere kala ko woni hen ko ujunnaji malayka e goto andani foti ceerno wima ko en peggi taari nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam toon to asman jeego biiju ha woni capanɗe jeeɗiɗi ujunere ene janga jawtul kama taw ala dartinde wima Cheikh Oumar Foutiyou Tall ken abboye duuɓi ujunnaje sappo ñene fof ma yaa toon to asman jeego biiju to yeeso nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam jango toon capanɗe temedde jeegom e nogas e ɗiɗi jawtul kamal waɗa ɗum hadaye nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wima hayne Cheikh Oumar Foutiyou Tall arde e aduna ko ɗum jokki e wadde wima so yimɓe juuli subaha mbaɗi wasifa ha gayni jalti ɗon oto yimɓe gaynal haccirade kanko Cheikh Oumar Foutiyou Tall mo jangu temedde jeegom e nogas ɗiɗi jawtul kamal waɗa ɗum hadaye nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ceerno wima o meeɗa ɗum mankude hawde o yalti aduna kanko Cheikh Oumar Foutiyou Tall kanko Cheikh Oumar Foutiyou Tall Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu wima so tawi aɗa yiɗi andude hakkude mum Cheikh Oumar Foutiyou Tall no wayi ɓattodirde ya ƴettu kuɗol kaɓɓa hen garawol wima kuɗol ngol e garawol ngol no wayni ɓattodirde ko noon hakkude makko Cheikh Oumar Foutiyou Tall wayi ɓattodirde wadde kanko Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu wima hakkude makko Cheikh Oumar Foutiyou Tall wona hakkude neɗɗo e almudo mum ko hakkude neɗɗo e giɗo mum Cheikh Tidiane wima noon ha hande kanko Cheikh Oumar Foutiyou Tall martaba makko hokkinomo kala ɗo ubba kala gubbade sere makko ɓandu mum harmini jaygol hay sino ka firawun ɗo ubba ɗo won nokko kala gubbade ɗo nder ɓandu mum harmini jaygol saabu Cheikh Oumar Foutiyou Tall en ubba ɗo nder kanko Cheikh Oumar Foutiyou Tall ha hande ceerno wima kala ɗo tawɗamo sobo jogui kurus so ala kurus andu obon wirde ceerno wima Cheikh Oumar Foutiyou Tall jeeya koye yimɓe ganduɗa hoorema martaba mumen hokkiɗo ɗumen hayso joga e kurus andu ɓandu mum nen wirde kanko Cheikh Oumar Foutiyou Tall koye ɓen jeeya kanko Cheikh Oumar Foutiyou Tall ɗum tawi yeehi ha malaykaji ɗi jagguiri Cheikh Oumar Foutiyou Tall hakkude mumen Cheikh Oumar Foutiyou Tall hono jiidugal woni ɗon sabu ɓe jii kamɓe malaykaji ɗi Cheikh Oumar Foutiyou Tall no wayni wirdu no wayni innago Allah kamɓene ko noon ɓe mbaye wirdu ko noon ɓe mbaye innago Allah neɗɗo mo gandanɗa hoorema kalɗo tawɗa ɗum sene jogui kurus so tawi ala kurus andu nen wirde so jungo mum wonani e wirdu tan
bandu mum ne wirde kanko Cheikh Omar Foutiyou Tall ha hande kala nde mintaji sappo jawri jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ma wi malaika jogiɓe aras enen ginna Allah ne mbiye subhanallah walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al azim jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ma wi ɓeɗoner yo ceerdan ɗum wonde Cheikh Omar Foutiyou Tall ko neɗɗo moƴƴo wonde Cheikh Omar Foutiyou Tall ko yimɓe moƴƴuɓe jeeya ɗum kalne mintaji sappo jawri kanko Cheikh Omar Foutiyou Tall ceerno wima nde o ari nde aduna hawo yalti aduna ko foti no majango itare walla ko foti no seconde meeɗa yawtude taw kanko Cheikh Omar Foutiyou Tall o seeda he nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e itare makko ɗum hawda yalto aduna wadde Cheikh Omar Foutiyou Tall ceerno wima o jeeya koye waliyaɓe ɓurɓe sellude basira neɗɗo mo gandanɗa hoorema kala ɗon nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam naari ma fawi mum itere mum kanko Cheikh Omar Foutiyou Tall ceerno wima nde o fayi nde arde aduna jomiraɗo subhanahu wa ta'ala noddi ko nokkuji tati ɗe jiidani mbi yo ngar daro mawnina garangal Cheikh Omar Foutiyou Tall e aduna wima Cheikh Omar Foutiyou Tall no fayi nde arde aduna jomiraɗo subhanahu wa ta'ala noddi ko wonnoɓe alhays noddi wonnoɓe hayb noddi ruhuji moƴƴi gonnoji alamul arwa mbi yo ngar daro mawnina garangal Cheikh Omar Foutiyou Tall e aduna ha timmi minitaji 45 ceerno wima ɗum ne famɗi ko ɓuuri hewde wali sene ngara jomiraɗo subhanahu wa ta'ala nodda tan ko nokku goto mbi ɓen yo ngar daro mawnina garangal on wali e aduna kono wima Cheikh Omar Foutiyou Tall no fayde arde aduna jomiraɗo subhanahu wa ta'ala noddi ko wonnoɓe alhays noddi wonnoɓe hayb noddi ruhuji celluɗi gonnoji almul alwa ndari mawnin garangal Cheikh Omar Foutiyou Tall kene wona 45 minutes kanko Cheikh Omar Foutiyou Tall ceerno wima nde fayde arde aduna Cheikh Tidiane Serif radiyallahu ta'ala anhu nanni mbay suudu gandal tonto alhays taw suudu ndu ko gandal bolal waɗimo to nder balɗe 25 wima e nder hen kala ko wonno e suudu ndu e gandal Cheikh Omar Foutiyou Tall ƴetti ɗum Seydi Mouhamed Cheikh wima Cheikh Omar Foutiyou Tall ne arde e aduna ne arde e gandal hay goto wawi widema ngal gandal ngal ko ni foti heddoro so tawi Cheikh Omar Foutiyou Tall jangini ngal gandal wala so tawi haali gandal ngal kono kanko Seydi Mouhamed Cheikh obo andi Cheikh Omar Foutiyou Tall ne arde e aduna ko wondu hay gandal hay goto andana foti kanko Cheikh Omar Foutiyou Tall cirtirde aduna makko woni nde wiya nde o naate hayre nde ɓe mbi o yaade caggal ɓe mbi o dogi Seydi Mouhamed Cheikh wima ko ɓuri hewde ko kalata ko wona noon yaari sabu wima ko adi fof Cheikh Omar Foutiyou Tall wona dogowo kadi wona jatirowo caggal ko taxnom nadde hayre nde ko yamirode ceerno makko hono Cheikh Tidiane Serif radiyallahu ta'ala anhu sabu wima Cheikh Omar Foutiyou Tall ko wondu hoye gandal walla martaba mum walla wilaya mum hokkinom warde ɓen ɓe haɓanno e minute haji daɓɓe kono sa yi oppi hare nde on sanga ko ɓurno hewde eɓe ɓe waddanno ko julɓe kadi ko ɓurno hewde mabɓe ne jeeno e tarikh Cheikh Abdou Hari Djeylani kanko Cheikh Omar Foutiyou Tall o waddanno koye walludeɓe o artidaɓe e haqiqi sabu kanko Cheikh Omar Foutiyou Tall o wudde nelaɗo sallallahu alaihi wasallam tonto asman balle 70 e nder heeɗo on namdimo nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam so tawi kanko Cheikh Omar o wawi wadde tarikh makko nelaɗo wima aɗa wawi wadde tarikh ma kono min ko tarikh goto mbami garantir woni tarikh Cheikh Tidiane Serif radiyallahu ta'ala anhu wadde kanko Cheikh Omar Foutiyou Tall o waddanno koye wallude ɓeɗanno o artiraɓe tarikh Cheikh Tidiane Serif radiyallahu ta'ala anhu o artiraɓe hakkille sabu on won tarikh mbaɗaɗo garantir wadde ndeɓe jeehi nde haɓe mbayno juuɓɓema ɗon e hayre nde Cheikh Tidiane Serif radiyallahu ta'ala anhu ne andi kanko Cheikh Omar Foutiyou Tall o wona jaarawo caggal kada wona dogowo kadi Cheikh Tidiane Serif radiyallahu ta'ala anhu ne andi Cheikh Omar Foutiyou Tall martaba makko hokkinomo kala janɗo e makko aduna mum bonat lahara mum bona kanko Cheikh Omar Foutiyou Tall martaba makko hokkima kala janɗo e makko a halkoto e aduna ma sa yeehi lahara nanneɗa safara yaltata wonde aɓe mbawi yaltinde firawuna walla ɓe jaltina ko ɓuuri bonde église an ɓe goppuma e nder safaro
sabu ko an yanno e Cheikh Oumar Foutiyou Tall wadde Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu nendi kanko Cheikh Oumar Foutiyou Tall o wana jaaro caggal tawi o wi Cheikh Oumar Foutiyou Tall yo oppu hare nde yaha sabu kañum tarihi mum yiɗa hay goto forcé sabu kamɓe so tawi taari koɓe julɓe tan yo oppiɓe tariha mabɓe ko ɗum tawi Cheikh Oumar Foutiyou Tall nadde hayre nde kono ceerno wima Cheikh Oumar Foutiyou Tall nde o naati nde e hayre nde oto yimɓe kalde taw kanko Cheikh Oumar Foutiyou Tall o won asman jeeguɓijo jooɗi e yeeso nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o dima Cheikh Oumar Foutiyou Tall ne naati nde hayre nde ko nden itere wayi ɗum seedade nde o naati nde hayre nde ko fotno majango itere sogonda e tati pawi hen taw kanko Cheikh Oumar Foutiyou Tall o won asman jeeguɓijo e yeeso nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam jooɗi ko waɗon sirlu noon ceerno wima ko Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu tottimo ɗum sirlu o wima nen tawe e nder Jawharatul Kamal sirlu mo gandanɗa hoore ma sa jangi ɗum ɗon hono majango itere sogonda e tati jantiya asman jeeguɓijo tawa rewani hay nokku tawa a rewani asman gadiɗo a rewani asman ɗiɗaɓo a rewani asman tataɓo a rewani asman nayyiɓijo a rewani asman joyiɓijo directement asman jeeguɓijo wadde Cheikh Oumar Foutiyou Tall opnimo hare nde ko yurmade ɓen ɓe waddanno oto mumen kalkade aduna kadi kalko e lahara mumen kadi e yamirode ceerno makko hono Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu wadde Cheikh Oumar Foutiyou Tall ko ɗum oppini ɗum hare nde ko ɗum nane ɗum e hayre nde bandiraɓe e tedduɓe ɗum wonno seeɗa e gurdam makko kanko Cheikh Oumar Foutiyou Tall e fannu hakika gurdam ɗam meeɗa haalede o mo gandanɗa hoore ma woni